Yejjiten terrain. Jooni ko jelu wawɗa jonnude jooni? Je ne donne aucun franc. Ay 1 centime mi jonnata ɓen non. Ko promesse an mi woni arde mi ɗuman non. Ay même 1 centime mi jonnata ɓen non. Centime ɓuri fandude. Ok. Jooni fof nani. Jooni o envisage Fof nani, a faala kadi. Waɗe capture. Et ça, je le fais pour deux raisons. Je le fais pour deux raisons. Première raison, puusuɗo lan haade waɗugol ɗuman, c'est le comportement passé et négatif de la vieille. En inni tawi ndaaru ɗum ɗon, tawi ndaaru e no waɗi, anndi ko anndi e mum. Anndi haa mo toujours men toni, minen futuro heewa e ga. Woni écoute moi. Ko ɗum kadi waɗi kadi a innda kadi a jonnay kadi. Parce que nana a jonnata. Jooni ko min mi jonnay. Aɗa ko min jonnay. J'ai lu tout le monde. J'ai écouté tout le monde. J'ai pris le temps. On buumiɗo yewɗo ko ma ɗon, ko wonno toragol ni parcelle, o Carrefour Kubiya, on mo, on yewɗo ɗon inni o waɗata. C'est des gens, au fait, on buumiɗo ɗo lan anndi mo. Min ko buumiɓe min ni. Min nama buumiɗo. An, a inna buumiɗo, buumiɓe. Wonu cool, wonu cool. Dawlu mi alanta mo, mo ndaarde les gars, mo ndaarde les gars faux compte, mo les gars. O Mariam Diallo joɗo kadi o ko son oncle qui a payé mes études. Ko gonga makko. A faami, kono non oncle makko. Oncle makko reconnu ça. Frère Allah. Ñawli. Non, na to wonde. Oh non, ɓe ko gendarmerie ko, moi j'ai écouté la version de la gendarmerie. Non, na ɗum ɗon ɓe wujju non ka ɓe ñawli. Non, yummiraɓe ɓen, casier judiciaire maɓɓe on no tuuni jeune guerrier. Islam ko inni innal ahada kana maf'ulan. Andi ko ɗum ɗum. Mi addana ma aya on e suura. Min ko miñirawo, kadi ko mi kottirawo cartel. Innal ahda kana maf'ula. Innal ahda kana mas'ula. No ari deux fois. Ah, ok, abola mi explique ma. An a inni yummiraɓe ɓen. Wonde ma a okkiɓe. A okka jaɓita ko okka ɗo woni. Non, ah, c'est que wona sérieux wonuɗa awa. Vas-y, jooni la même question, non, grand vieux, grand vieux, quoi. La même question. Vas-y. Sa ari a inni a okkiɓe, a kadi ari a inni kadi a okka, a inni kadi a okkaali, c'est que a wona ahadi ndin. Minen he, mi haɓa ma ɗo. Mi haɓa ma ɗo. Mi yummiraɓe ɓen si ɓe faala. Non, ko yurmede, ko yurmede situation maɓɓe on okkirnoɓe. Écoutant très bien, haɓa mi haalna ma ɗo taw, haɓa mi wona ɗo taw, mi haalna ma ɗo, frère. Écoutant très bien, mi haalna ma, a faami? Min jeune guerrier. Yummiraɓe ɓen si ɓe faala. Si ɓe faala. Hara ɓe wujji ma, ɓe wujja e hannde, ɓe wujja ko arta, ɓe wujja ko artoyta, ɓe wujja haa aduna o lanndara ɓe wujjude. Ko mi waɗani ɓe kon, je regrette rien et je regretterai rien. A faami ka? Ok, ko fi sabilillah. Min ko mi soutenir yummiraɓe ɓen, c'est tout simplement parce que ɓe mérita traitede no ɓe traitira non. Hay goto mérita ɗum ɗon ka o leydi ɗo. Hay goto mérita ɗum ɗon ka o Le respect des personnes âgées. No faala hara ko yeytotoɗo. Ɗum noon ko éducation civique et morale. Voilà, écoute très bien, mi explique ma. Sino faala hara ko yeytoɗo, sino faala hara ko ngujjo, sino faala hara ko honno tigi, min jeune guerrier. Moi, je t'ai compris. Écoute très bien, ami gane ma yewtude frère, s'il te plaît. On a tous, non, on est tous d'accord. Non, non. On est tous d'accord. Écoute, frère, écoute. A gayni yewtugo min jentike ma yewti a expliqué a gayni. Min kadi écoute mi explique ma. Yeah, vas-y. Min ka réseaux sociaux ɗo, ma ka dans la vraie vie, mi tawata e ka debbo cippinte quoi. Je suis d'accord. Si mi yii debbo no waɗi erreur, mi waɗa e vidéo am mi gayna, mi waɗa, min a o ɗum ɗo duwaka, ɗum ɗo duwaka, ɗum ɗo duwaka. Mais ka debbo aybinte, surtout yummirawo, nenejo, duwaɗo wonde pati men, duwaɗo wonde gorejo nene men. Ka arte yenne hakkunde conci, ko arte lokkite, maltraité comme si wona neɗɗo. Hay so goɗɗo wujju ka o leyɗo hara ko honno tigi ɗo, donga wakkande condi ɓe tawdu ma e mo, mérita waɗe ɗum ɗon quoi. Hay leyɗo porto ɓe nangirata ɓe kamɓe e condi. Hara ɓe waɗi yeeso maɓɓe ngo ga fulu, way goto annda hay ko hombo woni kaarijo quoi. Exactement. Ah, min ko noon mi wayi. La dignité humaine. Donc, min ko noon mi wayi. Min mi alaa fuma fuma. Mi tawaka e ɗum ɗon quoi. Sa yiɗi Revenons à notre sujet. Ar ka sujet men, a wirtere wonɗen jooni. Ko fii promesse. Non, non, ko fii promesse ko, no, mais sa ari a inni yummiraɓe a okki ɓe 50%. Normalement, tu tiens ta promesse. Parce que o grand Arnold ɗo a gayni indi okki 2 tonnes, 4, 3 tonnes ciment, o adduno mbuuɗi ɗin quoi. E ɗin mbuuɗi tawa, e ɗin mbuuɗi min kadi ɗo ɓe yehi min jonni yummiraɓe ɓen quoi. Jeune guerrier. Hein? Honno way, ça va? Yasmine, ça va? Ça va, on jaaraama on fof ɗo. Hey, ko anta bonnu kure ma kay. Ay, Mamadou o alaa hakkilo, ko feetuɗo ni, ko feetuɗo jooɗiiɗo. Ta bonnu kure men. Ko yeeso min anndindiri, anndi min yo kono to min anndindiri. No habbolan. Anndi min yo kono to min anndindiri. Français la, yeeji wa fi Allah. Anndi min yo kono to min anndindiri. Min yo min anndindiri tawi Facebook na Facebook lanndo mo mo anndi lan o aranu tawi mo dikki. Kono o giba o seedi ɗo e ɓeyngu makko, mo jogino ɗo ɓeyngu makko daneejo debbo labaaɗo. Sabu Alpha Condé sabu Doumbouya giba on seli mo feetino o ko feetuɗo. Ɗe anndi ɗa manditi ko wonno ɗo wadde ɗo walla e fiiɓe yumbiraɓe arɗo o haali. Mini toon tawto ko feetuɗo ni. O ala hakkil mi ari kadi mi haali yeeso makko dammo laaɓu. Gasi, y a pas de problème joni. On bonne on kure mo kay ko mbewani. Ça, c'est injure. Mi haali ma ko an ka fi e an ka e injure pottoɗo dammol. E ko gumen o wondi e mum, ko gumen. Ok, y a pas de problème. Gumen o wondi e mum. Mo marɗo sonnajo makko daneejo o seli on sabu Doumbouya e Alpha Condé. Selu ɗum noon, na nene mami jombi, selu ɗum noon. Non, selu ko nene mami jombi. Aso yendiral. Ko nene mami jombi. Selu mo, selu mo. Ah, Mamadou a feeti. Min site ko nene mami jombi. Non, hay so, c'est bon, Jasmine, c'est bon, c'est bon. Ah, non, c'est bon, Jasmine, c'est bon, c'est bon. Billa a feeti. Allah. C'est bon, c'est bon. Ton taw to nan. Ko ɓe waɗirta piiji ɗin sabu yiingo. Ko ɓe waɗirta piiji ɗin sabu yiingo. Ɓe, sina ɗum ala ko waɗanta goɗɗo goɗɗum ara inna itti sabu ko ɓe haalta. Fattuɓe, a yata no ƴetta mbuɗi maɗi wannaɓe. Non, Mamadou, Jasmine, ça va, sister, ça va, Jasmine, please, ça va, ça va. Non, arle maɓɓe tum, déjà min ko min woni haalde ɗo, déjà min mo andi. Mamadou, écoute-moi très bien. Non. Ka live an ɗo. Kilani, kilani. Ka live an ɗo. Non, elle, c'est, en fait, oh, c'est une prostituée, ça. C'est une prostituée dans le gouvernement qui a quitté pour aller là-bas. Non, c'est bon, Jasmine, c'est bon. Oh non, oh non. Jasmine, Jasmine, please, donne-moi, Moi, j'ai des photos ici avec le régime d'Alpha Condé. Écoute, Mamadou, écoute-moi très bien. Pendant que nous, que tu traites de fous là, lorsque nous, on manifestait ici contre le troisième mandat, Fatou, quand on est là. Écoute, wata yennu goɗɗo ɗo, si ami cippinte goy. La ilaha. Wata yennu goɗɗo ɗo, si ami cippinte goy. Non, non, c'est pas celle qui a insulté en premier. Non, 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 waɗi ɓe mit ɓe fof, soldat ɗi bari e garage, ɓe fuɗɗi ɗo expliquer kon quoi. Non, ɗum ɓeɗo ɗon yewtude. Elle vient parler ici, n'importe quoi. Fatou également. Écoute, Mamadou. Frère, andi ɓe mbaɗa la respect ka. Jasmine, attends, s'il te plaît, Jasmine. Écoute, s'il te plaît, fial. Ah, Mamadou a feeti. Min site ko nene mami jombi. Non, hay so, c'est bon, Jasmine, c'est bon, c'est bon. Ah, non, c'est bon, Jasmine, c'est bon, c'est bon. Billa a feeti. Allah. C'est bon, c'est bon. Ton taw to nan. Ko ɓe waɗirta piiji ɗin sabu yiingo. Ko ɓe waɗirta piiji ɗin sabu yiingo. Ɓe, sina ɗum ala ko waɗanta goɗɗo goɗɗum ara inna itti sabu ko ɓe haalta. Fattuɓe, a yata no ƴetta mbuɗi maɗi wannaɓe. Non, Mamadou, Jasmine, ça va, sister, ça va, Jasmine, please, ça va, ça va. Non, arle maɓɓe tum, déjà min ko min woni haalde ɗo, déjà min mo andi. Mamadou, écoute-moi très bien. Non. Ka live an ɗo. Kilani, kilani. Ka live an ɗo. Non, elle, c'est, en fait, oh, c'est une prostituée, ça. C'est une prostituée dans le gouvernement qui a quitté ici pour aller là-bas. Non, c'est bon, Jasmine, c'est bon. Oh non, oh non. Jasmine, Jasmine, please, donne-moi, donne-moi, Moi, j'ai des photos ici avec le régime d'Alpha Condé. Écoute, Mamadou, écoute-moi très bien. Pendant que nous, que tu traites de fous là, lorsque nous, on manifestait ici contre le troisième mandat, Fatou, quand on est là. Écoute, wata yennu goɗɗo ɗo, si ami cippinte goy. La ilaha. Wata yennu goɗɗo ɗo, si ami cippinte goy. Non, non, c'est pas celle qui a insulté en premier. Waɗi ɓe mit ɓe fof, soldat ɗi bari e garage, ɓe fuɗɗi ɗo expliquer kon quoi. Non, ɗum ɓeɗo ɗon yewtude. Elle vient parler ici, n'importe quoi. Fatou également. Écoute, Mamadou. Frère, andi ɓe mbaɗa la respect ka. Jasmine, attends, s'il te plaît, Jasmine. Écoute, s'il te plaît, fial.